ñande mi miijata mi perdata, ko nde ñande mi gañoto. Ka mi perde ba mi. Si, ko ɗum non mon ma wolande. Non, min mi ala e ɗin piiji hannde kadi, c'est bon. Minu ma hay hannde bimbi ɗo. Wallahi ko Saliou min yo hokkan 5000 mi sooda. Yittira, sooda yittirde kooƴe. Ko ñebbe o yittirde kooƴe. A nani a yittirta, a yarata kafe ma. Hannde ko Saliou hokki mi 5000 petit. A nani a yittirta kooƴe ñebbe, ɗum ko haalano ɓe. Parce que a mari mboɗi wiya a yittira e goɗɗum. Taw oti ko ɗum ɗumani ɗo mawɗo billahi. Oti wonani ni tranquille billahi. Happy la minute to jooni non. Non, non, je te rappelle. Ok, ok. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Yo, ɗandi ɗakkarɗino, ɗandi ala goɗɗi. Ko ɗum waɗi? Ko sa raɗi la. Ko to haɗana ma fii ɗum? Ko ɗum waɗa ɗoranta ma? An tigi ɗan e ko to ma e ɗo weddi. Ko ɗum waɗa ɗoranta ma? Ko ɗum waɗɗa? Donc a bonni hannde kadi. Hi? An a wawa haɓrude ko to ma, hakkunde ma e Allah. Hi? Trahison. Trahison, ila. Aɗa jiɓini lan de, aɗa jiɓini lan, parce que mi annda sari ko révision ñuɗa, miɗo anndi a acciti l'école. Ina sigude a acciti l'école. Ɗa ala anndi a acciti l'école. Trahison. Hi? Trahison. Haɗi ngalɗini lan de, ɓa mi yirima saku. Koto ko tara ɗo la mi ara ko ma ɗo nanga lan haala ngo haalaji goɗɗo to mi jaɓata ɗum ɗo. Ko arirɗa ko fi wolangol lan ka? Ɓana wongol an la ɗo. Mi ɓuri e tañiraade, a expliqué la woni ka. Accu fi Allah, Tyson, fi Allah. A wata ɓurde ko to mara, min ɗo ko, min ɗo galle ɗe mi accira ɗe dey. Tyson, iɗa anndi ko waɗɗa kon ka. Kono mi waɗi. Iɗa anndi mi, accu fi Allah. Kono mi waɗi. Tyson, miɗe Si mi sonnal ma passe, ɗum ko problème ɗon, minimum jogitaake hay timbo. Tyson, min ko mi sowiɗo ni. Ko to ngam ndi ɗum no wara ɗi kelan. Ɓay no iɗa anndi baaba bobon ko an. Accu fi Allah, accu. An mi annda koye sa feeta. Tyson, accu fi Allah, accu. Non, min lan accu ko an minata yo accu fi Allah. Ko wonɗa ko wonde mi ala nan. Accu fi Allah. Accu de. Tyson. Yaw ndaaraangi ko tuma no moƴƴintini ɗon ɓaalaani ɗon weldi. Ya yewtaama fii yo faam. Tyson, alaa ko mi waɗaani ko to an jaɓaali. A waɗaani taw ko watte kon, sa waɗi jooni ko watte kon, a wona e nder to. Ko chambre ko waaluno ɗen ɗon ko ɗon. E mi inni a yewde ma. Fi Allah Tyson, fi Allah accu. Awa jooni ma walla la miɗo e debbo to. Min hay bimbi ɗo ko goreejo am mi tori 5000 fii ko mi tira tawde. Annduno ko an reedini lan. Hi? Hare no na accu fi Allah. Si ko ɗum anndi ko min reedini ma, kono non ko honno? Naa mi gorko? Hi? Ko mi honno? Ko mi gorko? Ka gorko na anndi ɗum. Hi? Kono est-ce que mi force? Heɓingol jiwa Mi force? Ko contrat haalduɗen. Koko haalduɗen ko mi waɗi. Tyson. A faami, c'est pas une obligation aussi. Tyson, fi Allah jentola hakkillan ndin fof. Eh, mi jentotoma ko fi, min kadi noon jentolan fi Allah. O wanno ɗen Tu peux pas rester ici. Miɗo anndi taw e o ufiɗo taw ka an ɗo. Anndi tu peux pas rester ici. Tyson, chambre ko waalo nde ɗen no waɗɗen hammi reedu. Ko ɗon mi natta ka compte mi natta accu fi Allah. Abi ko suubi wonda ka. Anndi des fois cantela wonnan fiyala sawra neldan. Ko toon no wawi ko coñcen ni joni tanmi. O yaltina lan ko yaasi. Inna lan siko soobe mo ne ma siko pagay. Tyson joni ko pake jam falɗa natude. Mi accima ɗon anndi ko hetta ko mi woni ɗo ni mi anya mi nayi goto. Ko chambre ko wanno ɗen ɗon hammi reedu. Ko ɗon mi woni natoya. Hey! Hey! Aɗa waɗi tun soobe. Aɗa waɗi tun soobe. Miɗo ane de o daakiɗo yan hannay dendila wi oɗo kanarde jigo. Anndi min mi jattete juuɗe moodi ma. Non, sérieux. Mi haalni Yacine, min Yacine, min mayamo ma. Mi ndaara e ƴettere ɗin ko ma mi ƴatte o. Parce que min ko min duwama jombude, na kanko. Min sanji tawi o ƴetta ɓeyngu am, mi ƴette min kadi. Eh, subhanallah. Subhanallah. Laawaaki de, ko mi woni moodi ma. Non, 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 non. Yacine, abbo, abbo, haa mi yaha. Si mi yehi kama, min ko ɗum mi mari haaju e makko. Si Anndi min ina mari hôpital. Waɗu Yacine waɗa crise ka woni. Yacine waɗa crise, min mi waɗaali crise, mo jattila. O jatta. Alhamdulillah. Alias. Voilà. Lala. Ok, c'est. Bon, waɗi déplacé mi ka suudu ton, hande fayde. Hara, hara men. Ko haalangol ma fii programme an e miñan ma. Mi woni yi'irde ma noon e envers makko, c'est pas bon. Malgré a waɗi miye ma on, a katike fii an e makko, wata on haɓɓo. Kono jiwoy koy hannde, no, ça fait ko ɓe ko hollata ɓe ko wonaa ɗum ɗon ɓe yiyata kamɓe. Ko woni kon ɓaawo ɗum adini ko ɗum ɓe haɓɓitoto ɓe découvre. Tawa le heɗitaaɓe. Katike, katike, fii kam reedu. Si Allah okkorii mo ndu reedu hannde, o woni ka nder suudu ma, o reedii ɗon e hoore ko aynuɗaa mo kon fof, jeeruɗaa mo fof, o daɗaali. Ko so yalti ka yaasi, o daɗaa. Ley ɗum, ko so yalti ka yaasi, o daɗaa. Jooni naa jooni mo liberté totale. O reedii ɗo noon hannde. Mo waawi mo waɗde ka faala, o ɗaynira mo no o faalira, o yettinira mo no o faalira, parce que ka makko woni. So o ñaamay ko on, so o waaloto ko on, si o yaray ko on, est-ce que ɓe waaway wonirde noon tun? Faamu won a hono nan ɗum ma on haala. Maya, Maya. Tokara Nene laamu pos yawina. Tokara Nene, c'est que si mi miijitike fii Tokara Nene, mi miijitoto min e ene. Est-ce que o no mari hakkille? Min noon, ko ɓuri sattude e an, ko tawi ko mi waajine ko mo o nanaali. Mi yewtii mo alaa faamude. Ko foti sa yewti goɗɗo, on tigi ara, mo mari sens de réflexion seeɗa. Mais elle a un sens de réflexion très bas, très, très bas même. Parce que ko jiwo. Jiwo e ko wonaa gootum. Ko wattu ko jiwo bonɗo kadi, ko bonki o woni. No woni no. Jooni no imagine, e hin famille on si nani ɗum. Miñan an no ari kan, o reedi ni. Si ɓe nani ɗum ara. Bete innete, ko parce que o bonni, mi waawaa digérude, mi raɗi mo. Oh. Ah. Haray la banque. Ko nene gooto ma raɗiɗaa. Labiraaka noon, si goɗɗo nani ko ɓe weela wattu mo, natta mo. O watta mo e chauffeur jo o hoota o ka makko. A Fuuta, o yahoto ka nene ko o tawoya on toon. O tawoya ɓen toon ɓe. Maya, goonga no wele? Goonga no welani. Goonga no wele. Si mi annduno noon, wa anndinaaɗo ko fii mi ɗo nodduɗaa la chérie. Haa hannde mi salanaaki ma heen. Mais je n'allais jamais venir. No jettoɗaa mo. Lan anndi noon pourquoi je te le dis. C'est que hannde ka wonɗen ɗo, il y a des choses ko goɗɗo waawata waɗde, mi muññoo. Piiji kadi no toon ko goɗɗo waɗata, mi waawataa digérer, mi waawataa muññagol. Sugu ɗiɗo. Mets-toi à ma place. Ni sa addi ɗo miñiraawo ma. Hannde, ah. Ɓe jaribi nokkotaako. A waɗi miyo ma, min fof meɗen anndi. A wakkili noon. Feta jiwon kon bonu. Si jiwon ko wi a wakkilaare ma nde ko fenaande haa o jiiɓi hoore makko. Ko yaatu tuma ɓurta jiiɓagol kadi. Ko ya o heƴu ka nder suudu hannde kadi. O wona ko suba tun o hayri ka o ɗaɓɓi ko ɗaɓɓi kon. O jotto hannde kadi ka suudu. A sikkude hay no hiɗi kan kadi yaltude ko e reedu gore makko ɓe yiya ɗum annda ko reedujo. Wallahi sa accino mo ka suudu ko ɗon o heƴe. Ok, chérie. Jooni mi noddete ka téléphone quoi, s'il te plaît. Accu faam. Non, mi faami, mi noddete ka téléphone. Aucun problème, enen ɗiɗo on va discuter. Woni ɗum ɗon fof ko mi faala wattude jokko ara ka suudu après woni woni ko weeti mo fof ay. Ko woni ɗo ko yaltude ɗe naɗe. Mi noddete, s'il te plaît. D'accord. Mi noddete. Ok. Bon. Merci beaucoup. Voilà, c'est dinaa. Awa, awa, bonne journée. Juste fi bonheur kadi. Il y a pas de problème. Bonne journée. Koto Yaasin. Ko min nodduno ma téléphone, yen ari wiide. Hannde ari ɗe balɗe ɗo, ari mi sella. A sella? Honɗum Mustafa? Fali yam. Ekkoto ma, wona baali makko labtaani, waɗɗon ordonnance. Ko min e makko tigiri yaade. Ala. Mais yee ko hôpital. Hiɗa anndi min ko mi paykun kan? Mais bien sûr. Ko ɗayre nden ɗo mi waɗi lan. Mais yo ko hôpital. Docteur ɓe ɓen wo kamɓe ko mi reedujo. Ko ɗum de kamɓe ɓe inni. Honɗum? Soobee non ko ɗum docteur ɓe ɓe inni. Calme-toi, calme-toi, ayi. Est-ce que on yii ko labtaani? Ay ko to ma ka. Ɗo waɗi mo visite on. Ko labtaani o ɗon ka. Ko yin, ko clinique. Ordonnance o yaltini, docteur jo inni wondema ka reedujo. Ɗum de docteur ɓe ɓen kamɓe ɓe inni. Mais ko gonga. Ko ɗum waɗɗa? To Yaasin. Happo lan, happo lan. Ko mbo yiɗi ma? Ɗanndi mo ka? Nan anndi mo, kono min mi yawtan ko hiirugol mi yawno. A faami? Après mi waali seeɗa.